e hoɓɓe garɓe daga arewa e mawɓe de goɓɓe dow kijoɗorki mawki emi jaɓɓo on arɗo en dañoɓe sakiraɓe am miñiraɓe am on fu emi jaɓɓo on e presse e fu emi jaɓɓo on fu moɗon e waroyki ɗo ko waddi leñol ɗo hande nde jonde ɗum jooɗi akam ko wanni fulɓe fullo fu e andi hande no gonan en to ndi leydi en jooɗaki jam enen to koye meɗen en ballayi ma koye meɗen miya bo hañum je kila ɓe ɗum jooɗaki jam ɗum to ɗum waɗani en hunde en burtata ko biyen ragaɗɗo hunde sabo kowa fu hula e wiya wane waɗi hunde gan to nangue e ɗum andi jam hukuma to a wurtaki a wi wane waɗi hunde hukuma altama goɓɓe he bittita bono police en he ja nanga biuɗo kawwi he futa ɓe ala otton on gaɗuɗo hunde kadi gaɗuɗo hunde nden e ton jooɗi mo waɗa hunde nangama hanƴum waddi nde hunde mawniri boni hanƴum tassi fullo e ɗum andi nanguki mo waɗa hunde hanƴum tacci fullo hanƴum waddani en ko fofata joni ko hunde nden mawdi warti bo joni fulɓe meɗen to goɗɗo waɗi hunde ko dana fullo sey ɗum wiya fullo waɗi nden hunde wele ɗum andi fullo e woodi semtende fullo yiɗa ko wannata ɗum fullo e woodi jawdiri muɗum fullo kan tan raɓɓitata hunde hakki muɗum hawta e nde goɗɗo amma hunde ko wari joni to goɗɗo waɗi hunde sey ɗum wiya fullo sey ɗum yiya neɗɗo go ito waɗi hunde kila fullo go ito waɗi hunde hawti e gongol leñol daban waɗi ndeɗɗon nden hunde to ɗum yehe ɗum wara wuro gaba goo ndew mana wuro gaba goo o ito ɗum warata ɗum wara e gureji sappo bo to fullo ɓuri mutum 200 to ɗum wi enen ma ɓuri ɗuɗi to Nigeria en godi over 40 million leñol fulɓe to Nigeria to ɗum tokkite ɗum warna en 200 to hande 200 to jango ko daka ɗum fuɗɗi warki leñol fulɓe joni to Nigeria ɗum wari wane million jon ɗum ɓuri so ɗo to ɓawa to en gaɗa wasa ɗum re'ay en amman to gomnati ɗum enen to en burtaki en mbi ra ko gaɗante en gaɗɗo layfi daban barteɓe daban burto en mbiyen gaɗɗo hunde daban barteɓe daban en jaɓayi ɗum ɗon kañum ɗum NCM yiɗi waɗana en gaɗɗo hunde daban barteɓe daban to min jaɓayi ɗum ɗon ngam ɗum re'ay en kila suka fullo e ton e hawti kila e hawsajo e ñamirijo e bare-barijo e yareji de fullo go ito tan de won ɗon ɗum to hakkude maɓɓe ɗum waɗi hunde amma fulɓe tan je barama to gureji muɗum e ñamirijo me maka yarbankejo me maka bare-barijo me maka o da yareji de me maka amma ɗum wiye gure fulɓe ɗum wari mutum 200 ɗum wari 300 ɗum wari 500 enen tan ɗum yiɗi ɗum re'a enen bo en jooɗi en de'iti kadin to ɗum wari mutum 200 ɗum ɗon oɗɗon on fullo go ito gonɗo nder ɓe tomɓe boɗaɓen wiyay to waɗay gungu e ɓeɓen kadin yareji ɗe ɗin sey ɓe mbiya to en gattowa banye to ɓe je ɓe gattuwake banye kadin ɓe bari kamɓe goɓɓe ton ɓe gaɗi ko woɗa banye still ɗum wittira kadin fullo ɓen barate pa kadin non ɗum nangata waɗanki en non ɗum nangata waɗanki en to en jiɗi jonde jan ɗum ala warki en dañoɓe meɗen arɗo en to suka meɗen e ɗon mo woɗa ɗum wurtinamo to on kulkomi Allah e ɗon ta wurtini ta hulu ɗum waray ɗum ngam nani goɗɗum habaru to Nasarawa state arɗo en jeyi luumo ñande luumo ɓe juuli jummare ɗum hirsi arɗo en ɓuri 14 ñandere goo ngam eɓe biya haala gonga to non ɗum wela amma nde dole ma ɗum habdi to e ɗon mo woɗa ɗum wiya ra mo woɗa to nder kadi gomnati Nigeria anda cewa ko gaɗante en ɗum yaha ɗum wara leñol waruki fulɓe ɗon bareteɓe ɓetton alata amma to gomnati ali turaki ɗum yaha ɗum warna en fulɓe ko bo ɗan ƙato de gora ko ɓe jaha ɓe bara fulɓe banye daban daban to lalle ɗum heɓay jonde jam sabo e noon kadi ko miyata garshe gaɗen kokari arɗo en meɗen naso en bigel go ɓiɓɓe meɗen janga taniraɓe janga e jande fayeten yeeso to en jangayi to hunde woɗata dudde de jonde jam wala to Nigeria amma kabde nde sukaɓe meɗen janga heɓa keɓen faaki yeeso amma nde to ɗum andi de mo woɗade ɗum waɗa ko kari ɗum wiyara mo woɗa sabo ɗum ala waranki en leñol ɗum ala waranki en fulɓe meɗen to ɗum leñol to ɗum re'a en ngam e ɗum andi sare gaɗayɓe hunde daban ɓe ɗum wara daban min getti